Derɗiraaɓe assalamu alaikum wokkere fulfulde ko de rediyo international abuja nangoyɗo dow mita 30 kilo has ujuneje 9,930 matotiral amen ngal internet www.kode.net inanta channel telegram amen www.t.me/kode radio nonnon on mbawai heɗitaki min darnde go'o ha facebook live kode radio imananta channel youtube amen kode tv inde an ibrahim iromo dake salminto e hoɗanki on laɓangal taskaramji amen ɗi jemmare nde'e nder taskaramji ɗi min taskiti waddanki on jemmare nde min jogani on taskaram siyasa duniyaru sai taskaram koɗo kode amma hidde ko ɗo hon mo'itine jonde gam nanki no duniyaru ndun nyalliri. Derɗiraaɓe assalamu alaikum rako heɓa nder habaruji amin ɗi jemmare nde dental duɗoɓe burodi Nigeria andini tiggere golle gila hande no gas'ijowe ɗiɗi lewru Fabrairu nder andinore nde dental ngal wurtini wodunde waɗuki jungo horejo dental ngal mo leydi Mansur Umar dental ngal wi hocci jabrude ɗen ɓawo mobde dental ngal andinore nden wi'i gila Kenya no gas'i jowego'o kala juɗuki isippuki burodi fu tiggama e leydi ndin dental ngal hocci jabrude mun ɗen ɓawo nawuki kare hautuki burodi isaɗirmaji ɗi ɗum yidata e Nigeria fu waɗoɓe wankoje nasti majalisaru wakili'en Nigeria ujunoje yimɓe les ardugal horejo dental golloɓe Nigeria NLC Comrade John Ajeru sakkini wankoje nder wuro Abuja lamorde leydi Nigeria gila aran ni jami'en rento police en e kautal civil defense ɓe ɗum moɓi kombi majalisaru ndun tefi haɗuki waɗoɓe wankoje ɗen nastuki majalisaru ndun amma ɓawo woggotirki e ɗuɗal kawruɓe ha wankoje ɗen bauti sembe jami'en rento ɓe to ɓe ngewi kowangol ngol ɓe gaɗana ɓe sorni yaki dammugal majalisaru wakili'en Nigeria en ɓen ɓawo ɗon waɗoɓe wankoje ɗen sukki mauɗe ɗate jokkude cakantarare Abuja ɓawo Abuja lamorde leydi Nigeria habaruji holli ujuneje wankoɓe ɓen hauri e gure Kano inanta Lagos dental NLC ni noddi Nigeria en ni yaki wankoje nyalaɗe ɗe no gas'i jowetati lewru ndu'u ngam ma holluki soinde nanuki belɗum saɗirmaji inawuki kare nyamdu e leydi ndin fu dental Hezbollah yari kippe malla piyanɗe 13 e balmi piɗeteɗi gila daiɗum dow Israila suudu telebijin Almayadin wondu Lebanon hokki habaru wi'uki Hezbollah en ɓen jari kippe ɗen ngam watitaki goɗɗe piyanɗe Israila ɗe ndi yari fombinare leydi Lebanon din to ndi bari Lebanon en woɓɓe nden bo piyanɗe Hezbollah ɗen holluki bawal ɓawo maɓɓe yaki Falasinu en toñeteɓe balmi ɗin fiɗaɗi tappol kan yush ko ɗuɗi waɗi dow laɓɓaje yahudu en wonde mata zuɓa
nden bo goɗɗe waɗi dow konyanko'en Isra'ila to gelle Abibim to soja'en Isra'ila ndin ko ɗuɗi halki woɓɓe bo naunama amma wadduki joni leydi Isra'ila laɓɓina habaru barol konyanko'en mari ɗum Hezbollah ɗum wurtini ɗerol habaruji amin jemmare nde wonɗon dow darnde surguɗoyan imoɗon Muhammad Abubakar Bokos dow darnde surguɗoyan imoɗon Ahmed Arab Abubakar Azari mi Ibrahim Romodake janguɗo habaruji ɗin pasitiriɗi biyaymi on gonde amin ha dow Facebook live ko de radio inanta channel YouTube amin keɗite kode radio international ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe jonin nan sai mo'itinan jonde gam nanki taskaramji ɗimin taski waddanki on jemmare nde aran da Abdurrahman giɗaɗo Umar Jarumi inanta taskaram koɗo kode Jarumi to a taski bisimilla. Tobi assalamu alaikum barka men wakkatire nde jonta min ɗo gondi e koɗo tedduɗo hanko witte a Sheikh Aliyu Lamiɗo Gora naibijo limanjo julirde jumbare Mayogoy haɗo Jalingo hanko witte koɗo men hande min gewtay bo ha dow ko larani ko ardini huwango ummatore Allah sene min jaɓɓake ma. Barakallah mi yetti Abdourahmane barakallah. To Allah sene ko a famtinay mi yini ɗo ardini goɗɗum ha yeeso ma ko a famtina en ko ardinɗa ko bo kuhiranɗa. To miɗon hositiri ko shafi vinde ha dow ko shafi dina Islam feere bo ha ɓanga bakeje feere bakeje Arabiya gimɗi Arabiya bakeje ɓangare ko shafi shari'a Islam be ko shafi tarika kanjum ɗum mi hocitini hanjum mi huwata. To nda a lolli ha wallifago defte to wodi defte kar bo ɗe cuɓɓitinɗa mi yini defte ɗo ardi defte ha yeeso ma. To arande ni mi waɗi kasidaji guda tati sai mi hawti kasidaji ɗo fellere woore mi waɗini ɗe inde majmu'u salasa kasa'id mana kasidaji tati ko shafi kasidaji tati ha nder kasidaji mai wodi kasida nuniya wodi kasida ta'iya wodi kasida lamiya mi hawtiɗe ɗo warti majmu'u salasa kasa'id. To inde kasidaji inde tati to ko dalila kasidaji ɗe ma ɗe perotiri na? Ɗe perotiri ngam kala kasidare pat dow ko ɗum windi ha dow majum wodi kasidare ko wolwata ko shafi hala tawhidi wodi kasidare ko wolwata ko hafi solnugo ɗalibi en andal ɓe daro ɓe jaggo ɓe janga andal ngam andal kan seti a jaggi dole seti a darake a nyori koɗɗe sarla maɗa nden a heɓa andal na bana ɗum yosirta jonta ɗo ba andal fewratake a daro a janga on bo wala ko saldorima an ka a waɗaniyama ni ikhlasu mai laato boɗɗum ngam a fama. Idde ko bolle haala andal a wangini deftere woore to non ɗiɗaɓre bo? To ɗiɗaɓre bo hanjum ko shafi wato hanjum bo ko shafi adab wato nde ɗo wi'e almuzakkira fi ilmi adab wa tariki ko shafi adab ko shafi ɗemgal arabiya on ɗo hanje bo hayre bo ha dow mai mi waɗi nde hayre ma. Sai tataɓre bo? To tataɓre bo mi waɗi nde ha dow tarik Abu Talib ma rasul wato tarihi Abu Talib be hawtade be annabijo sallallahu alaihi wasallam daga mayugo mama mako Abdul Muttalib wato bappa mako Abu Talib hoshimo diga duɓi mako ɓura 7 ko 8 to tarika mai mi windi ha dow mai ha wargo wayu ha ɓawo wayu fu. To bana nayaɓre bo? To nayaɓre bo mi windi ne ha dow ko shafi wato miɗon wiya ruhul islam al islam yunadi ala tarbiyati wa ta'lim nde ɗon nodda dow ko shafi eltudi be bo andal hay dow majum nde vollata eltudi mana ɓiɓɓe adam eltugo ɓiɓɓe be darago be solnugo ɓiɓɓe mai daro janga dañoɓe maɓɓe daro ɓe janga nden bo ɓe kocitina taala tarbiya maɓɓe ko shafi islama hayre bo hanjum nde vollata
hanjum indiri ruhul islam al islam yunadi ila tarbiyati wa ta'lim to jowre bo hayde bo mi windiri ha dow dawrul imam wato fi tawiyati al ummati al islamiyya noy hani liman laato ha sharia islama moy on liman kam moy on liman arandejo na bana jonta ɗo ba luude may wartete yimɓe a bana nastugo luumo a taway liman waɗay ha inci liman fewoy liman wala andal ɗum ɗon tefera ha ɗum nanga koɗɗe fo ɗum tefay limanci fuu ngam soyde andugo teddenga may be ko shafi sharia islama ha dow may ɓe windi deftere ɗo nden bo be ko shafi hani liman laato ha nder ummatore muɗum liman kan laato goɗɗo gonga o mara andal arabiya o mara andal qur'anu o andi arabiya ɗo ko da o durta qur'anu ma o wawi jangirde lamde to ɗo on ko shafi liman nden bo o laato goɗɗo gonga ngam ko ummi ha julirde may pat liman ɗum dunoto hañum firtata matsalaji ko shafi mamu en mako pat gaba ɗaya mala fallanko en mako to jeegore bo mi vindini hayre ma ha dow attasahumu ruhul islam wato islam nane ma warayi dow hani wato dow torra yimɓe ba ko bo sattinana yimɓe ba a wari dow hoyoyde nden bo volli haala joɗordogal julɓe no joɗorto julɓe na be julɓe fuu no ɓe joɗorto be mu'amalat pat islam volli ha dow majum to na ngam gaytiral ba yawwa to arande a holli bana nde ɗo volla ha dow mbiɗa arandere ha dow ɗume nde vollata ha dow kasida wato nde ɗo volla ha ko shafi wato tawhidi gimɗi kenan hayre on arandere may to a wati ɗum bo ha heydi gimɗi ko on hikima e watugo ɗo ngam ɗemgal arabiya ngam ɗalibi en anda lalle to a dari a jangi ɗo woodi ko a famata ha amma a naftiro be majum ha yimɓe naftiro be may to noy haala zamanu allah waddi bana internet goɗɗo joɗo jangata sei waɗani maɓɓita tan laara waɗa browsing tan timmi hanjum halki leddi may ay soyde jangugoɗo hanjum halki leddi may a darata ko a hoca deftere a janga a sei a nasta google a sumbi aɗo waɗa ko tufutufuyngo woya ɗo na jangirde bay woodi jangirde ɓe fiyata kotono way lebbi jeego a waɗi digiri aɗo jooɗi ha saare fewre mere on kadi ɓe kocima a kuwowo on irin digiri ɗo a jangi to leddi yata yeeso hanjum halki leddi may pat gidol ta gaba ɗaya jangirde may pat fewre on sei deftere ɗiɗaɓre bo nde fuɗɗi vollugo ha dow ɗume mbiɗa deftere ɗiɗaɓre ɗo hande bo mi vollinde ha dow ko shafi adab wato ɗemgal arabiya nam to bana ɗemgal kam a waddi haala adab sei gaduɗa haala ɗemgal a bana holli kuje ɗiɗi ɗum sawina e hoji kuje ɗiɗi ɗum sawi wato arande ni a anda ɗemgal arabiya ɗo ɗum arabiya on hanjum muhimmanci majum ngam ma a janga luga ko shafi ɗemgal arabiya ɗo a fama kala kalmawol fo a anda mana magol a anda ɗume ngol nufata adab fu ɗum hunde woore on adab fu ɗum hunde woore on to ɓawɗon bo sei tatabre ko sei tarik abou talib ma rasul to ko waɗi a sembiɗini haala tariki abou talib e annabijo ngam defte ɗuɗɗe ɗe a walliti na hande ma min ɗo giya e to ko waɗi mi sembiɗini ngam mi holla ɓiɓɓe adama en ay abou talib ay na o julɗo ay o lismayi amma o hooci ɓi derɗiko hanko annabi sallallahu alaihi wa sallama ɓi abdoullahi o mawninimo ha ma ko o mawni kala ko a andi huwante pat abou talib huwani annabi sallallahu alaihi wa sallama ngam may ɗo mi hollata ta ngam na a julɗo ta a waɗa a holla gayani be banda julɗo yowwa ngam may sei a daro ko a huwanta ɓiya fo a huwanamo yowwa ɗo on waɗi mi waɗi deftere tari abou talib ma rasul ɗo to nayabre bo mbiɗa newre bo mi waɗinde ha dow wato tarbiya ruhul islam tarbiya be ko shafi andal ngam andal to heɓama wala tarbiya ngal nafata to ko kayniɗa doggata zamanuru ko kayni mi doggata zamanuru kam ɗum ɗo waɗa kokari ɗum tefa andal amma ngal wala tarbiya sei waɗɗum teddinta modiɓɓe na haala teddinta modiɓɓe ba wato tarbiya ɗo waɗa ɓi adama o wi'a o jangi amma o wala neɗɗaku sei o waɗa ko waddugo rikiciji hakkude yimɓe be lumre ɗo o wala tarbiya ay ko nafata ɗo to wodi no tarbiya ɗo watta yawwa to sei jowabre bo to sei jowabre bo hayre mi waɗi ha dow dawrul imam wato darde liman no hani laata holli liman ha ɗo waɗa ko hanayna waɗi a sembiɗinma windi ay kanjum wiyete ma ko ɓuri jonta yowwa handuɓe may hamɓe on seɗɗa ko ɓurna pat ɗum hanayi malam waɗa limanci to ɗum waɗanayno ɓe ɗum jo'ina ɓe ɗum ƴama ɓe ɗum waɗana ɓe wato mbitudi wala mo limoto ay aksar pat ɗum limatako ngam a tawai liman wala neɗɗa ko wala muru'a wala daraja
ngam huugo kuuɗeji lesɗi o anda mutunci to hanjum waɗi mi vindi deftere ɗo musamman ma bana jonta zamanu jonta hunde mai warti ɗo to sai jeegore ɗo hayre bo mi vindide ha dow ko shafi no ɓiɓɓe adama en joɗorto islama kam wari nada ngam sattinana yimɓe ba aa islama wari ha dow hoyonde on nden bo komoye fu joɗoro ɓe komoye fu jam wala ko damima a watta goɗɗo dole nasta dina a wiyata ngam o wala ra'ayi ma hanko na o goɗɗo na o julɗo aa ko bo hanko na o julɗo hanko na o dina mako feere on kuudata on gadata mu'amala ɗo pat islama warayi ha dow majum ba wato holli islama ɗum dina perka dina on laati ka perka dina on laati ko jaruha yimɓe yeeso jaruha ko ɗume fu yeeso na ɗum dina jahilci ba kala ko ɗume fa a tawa hukunci mai dalla ha nder islama hanjum waɗi mi vindide haragare shawara ka hemarɗa to miɗo mari shawara ɓiɓɓe adama en laato kawta hoore ɓawo ɓe kawta hoore bo be hakkunde maɓɓe hakkunde julɓe be julɓe kawta hoore be hakkunde julɓe na be julɓe pat ɗum hawta hoore ɗum joɗoɗo ko tefete fu jonde jam hanjum wiyete ko tefete ta yi wala jonde jam ɗo ni to wala ko dillata yeeso ay ngam mai dole on yimɓe jooɗo ngada mu'amala be ko sharia islama umri yimɓe gingittira yimɓe enɗotira na gaygatira be gaygu ba ɗo pat wala ko nafata jamare min getti masin wa barakallahu fi to jamare ɗo wite ragare gewta amin e alhaji Sheikh Aliyu Lamiɗo Gora naibijo liman julirde jumɓare ma e goy haɗo hay gallure Jalingo jihawol Taraba to ɗo bo ɗum goɗɗo tiɗɗo haro wallifago defte ngam findingo yimɓe min getti on e watango min hakkilo kala debbo yiɗi andugo dimu hoore mako fu o wonda be Kode Radio International. keɗite Kode Radio International ngam nango kubaruji belɗi e taskaramji feere ngam ta on daɗe. to toni on woytu taskaramji ɗi ɗo warana on darnde go'o dow ha hello amen go Facebook Kode Radio inanta channel YouTube amen Kode TV nonnon on mbawai jippinki taskaramji amen kala nde giɗɗum fu to nasti channel Telegram amen www.t.me/Kode Radio joni sai mo itinan jonde gam nanki taskaram siyasa duniyaru. siyasa duniyaru derɗiraɓe heɗitoɓe wakkere fulfulde Kode Radio International Abuja barka meɗen fottuki nder taskaram siyasa duniyaru taskaram kamin daranta on lamar siyasa nder Nigeria e ma yasi leydi Nigeria ko hoɗi hakkillo ni cuuɗi cakol habaruji musamman ma ɗi fulɓe e Nigeria e ma yasi lesdi Nigeria ɓesguji matotira zamanu kanjum woni hewuki lewru go'o jogaki hoorejo mi yetti Allah kawtal hoore mo Nigeria Dr. Bello Bodejo ha jungo laamu leydi Nigeria ngam non taskaram kam ka hande min daray ɗume shari'a wi ɗume kiita wi ɗume hitorɗu du wi'i dow jogaki neɗɗo salowal nde go'o ha jungo laamu gam no hon sai mo'itinen jonde gam nanki koɗo amen mo min kirdi e makko nder taskaram kam hande to o wurtinanta en ko didaɗi leydi darni ha dow hunde nden keɗite jam. assalamu aleykum bandiraɓe heɗitittoɓe taskaram jamin barka min be fottugo e moɗon nder taskaram jamin ɗi hande taskaram amin heeɓi gella barista Sa'idu Nuhu Sambo. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Indian barista Sa'idu Nuhu Sambo min wanta CEO Arewa Kutashi for Good Leadership min kadi ardi kungiyar mete Allah Kautal Hore Youth Foundation gonɗum karkashi jagoranci Dr. Alhaji Abdullahi Bello Bodejo kadi emi huda e Chinese company mi yehi masai PM mi jogake assistant safety manager Kogi State wato sai kadi jogi mi dauniya Arewa Tashi leadership so a takaice
kuɗe ɗe gaɗaymi kenan joni. To mi nani a inni a foɗa jogorde arewa umme kuyloɗen ko arewa mo farka foundation ko woni bayanu maɗa dow dental arewa mo arewa ku tashi for good leadership dental ngal min kautugal ngam wato ainihi min kauta hore lanyol arewa ina as far as ko a pullo ko a hausajo amma dai teni fa daga arewa gonɗa emin jade e maɗa do wallitugo arewa kadi Nigeria at large. Halamma dental mi yetti Allah Youth Foundation, mi yetti Allah Kautal Hore Youth Foundation. Mi yetti Allah Kautal Hore Youth Foundation dental ngal kautumi ngam leydi fuu teni eɗum yiɗi ɗum heɓa cigaba te leydi a yiyay sukaɓe handi ɗum yaada kadi teni ɗum yaadi e maɓɓe ɗum hollaɓe laabi mawɗi ɗi ɓe tokkata wato ainihin ɓe gaɗa ko handi. To ra'ayiki laamiɗo fulɓe Bello Boɗejo ardiɗo dental mi yetti Allah Kautal Hore i joga asaweje 4 wonɗon ko mbiyata dow jogol maako ngol ardiɓe lesdi Nigeria gaɗi ko taadiɓe? To gaskiya mi waɗi mamaki sosai ngam ko Allah laamiɗo tagi en sai a kori en laabi mawɗi ɗi tokkete manginen mawɓe men sabo e non emi andi cewa Dr. Alhaji Abdullahi Bello Boɗejo fuute ko nda ɗum noddumo mo waray emi andi emo tokka doka leydi kadi mo yiɗa fuu halaji ɗi fitina ko gaddoji problem fuu mo yiɗaɗi saboda haka emi wondi yakini e tabbaci cewa da ɓe noddinomo ma da mo waray to amma ɓe jehi ɗum jangimo ɗum jogimo asaweje tati kenan ko nayi emo joga bo emo joga ɗum yaraymo kotu ma ko ɗum wurto ɗum yiya ra dalili ko jeyi ɗum jogimo ɓe mburtaki ɓe mbi mo waɗi vigilante ɗum fulɓe wala izini gwamnati bo emi andi cewa e izini gwamnati Nasarawa e komai yimɓe dental mi yetti Allah Kautal Hore tokkuɓengal ko larani dental mi yetti Allah Kautal Hore na un Nigeria tan un lesɗe Afrique bo Ghana mo wodi ɗuma o laamu wokka ko nandi noon ko ngumi noddawo ngannata to noddal ngal gaɗaymi kowa fukkina hakkillo mum te en jehu gaɗen hunde ɗum handa gan ɗum jogake laamiɗo men. insha Allah te ɗum waɗi bincike ɗum tawai cewa mo wala laifi sabo eno insha Allah mo wurtoto sabo eno emi noddal ngal gaɗanaymi yimɓe men Fute Pullo woni Dr. Abdullahi Bello Boɗejo kanu wonta shugabajo sabo enon emi nodda kowa fakkina hakkilo mum te en jew gaɗen hunde ko handa gan ɗum jogake laamiɗo men inchallah en accu gwamnati waɗa aiki maɓɓe te ɓe gaɗi aiki maɓɓe emi andi ɓe tawtamo e goɗɗum laifi wala laifi ɗum mo waɗi
inchallahu ɗum yofaymo te Allah laamiɗo semiɗo yerdake inchallahu iyaka noddal ngal gaɗemi. To bo gwamnati Najeriya ne ngomi nodda gonduɗa to gwamnati Najeriya yiki ɓe jofimo. To noddal ngal gaɗanaymi ɓe handi cewa ɓe anda leydi ndi ko yimɓe giɗi jonde jam, kadi lokaciji pal e wondi lokaci ko ɗum yita kotu akkori ɓe oda do ɓe gaɗa ko handi sai ɓe salowaki ɗum bono a yini ɓe jogimo non wajen asaweje tati ko nayi ɓe jarayimo kotu. Saboda non emi nodda Attorney General, emi nodda National Security Advisor, emi nodda wato ainihin shugabajo leydi Bola Ahmed Tinubu da ɓe gaɗa jungo ɗum yofamo mo wittate iyalu mako, mo wittate aiki mako. To min jetti ko gomi wakkati to mi ma meti Lamina fulɓe Alhaji Bello bodejo baba mi salminima. To joni ni nyande jumɓare warande hitordu no joɗoto gamma heɗitaki kiita ka ɗum waɗanta hoorejo mi yetti Allah on Bello Boɗejo to darnde sobiraɓe kugal am ɓe jemmare nde Muhammad Abubakar Ɓokos koccuɗo taskaram kam e sobirawo hirde amin barista Nuhu Sambo min gettima masin. Mi Ibrahim Romodake hoɗuɗo laɓangal taskaram kam jemmare nde mbi'aymi on baalen jam. Be amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio man domi taadi 49 der Abuja ndarde goonyelde fuu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sew ummatore konde min ɗon gam onon ma gonden be amin. Ɗo taskaram siyasa duniyaru min lamsata taskaramji amin ɗi jemmare nde dow darnde moƴƴitinɗo taskaramji ɗin Ahmed Arab Abubakar Azare min Ibrahim Romodake kawtuɗo taskaramji ɗi hin jemmare nde mbiyaymi on mbalen jam.